meden ar goldu goldo sele dabbere arsike e meden jassa do doy doy dara si tay alla fi te arsike meden gerdude mum do men dara si marsay ko nugo ala wondo goldirde fi suutu golo ndiare ko keri e pel ko liga wondo fuddo de jassa ko jassirto wada ngayka ko dow jassirta hefa italien ni fo potina to hala ba poi jassa no ndiare ndi jippina moy bay do chargement ndiare dum o gollay do wana balde jilu wonde ko balde didi balde tati ara yoni ray chargement ndiare fon do ko wana jil won do yeyde ah ko be woni yeyde kon ko 450,000 ko dum wada marte de woni satte nden ko buri kon fo tay a golli do woni yontere jonte didi a marginal nyande wala lo way sansi ara ara ko dum don woni satte nden mi wawa yum hollude ko hongal me rewri ha fewndi ka fewndi do do hari ko pakkeji mawbe amen mama sorobe amen no ha hewti e babe amen e mande babe amen ko mi mandi nono remedo ko fonni ha no ard fejjire mabbe ni ko allah on hollimi dun do hay goto mi jano ki ndi jari ni do e der satte nde hoy basi allah on holli goddo ka wura ko be o hendo allah dimi do nyande go bimbire tawi tegi tigi morandu no satti no wengili mo min ko sofere yagal woni golle on tan harmi do mari be ngore mi ala e gollude yetti kimpa on bimbi suba kam yalti do mi hari mi jindi do dow ga yeso ka kikuray woni dow to jaabori gawre fello ari trabu on ko do ni natir mi hari mi de petti no walori ni yetti kun kimpa mi forotiri ni den fetere do mi wadi ni jongo mi dari mi tay ko jaare ndi woni do mi avance yeso meme so tay don kadi no yaltiti mi waɗi ni kadi yimparde mi forodi ɗon kadi tawi ko jaare ƴettiri ni mi jogui mi yaade mum ha ka suudu yum dañande tawi weeta juldere donki ko 2019 mi fuɗɗi gollude ɗo ɗen golle ɗon mi ari dañande ne fuɗɗi dow ga mi moosi foosi wona quelque 10 mètres jokki kun ɗon dayi toujours mi tawi fetere nden no continue minni accutami yango ɗo tawa ko yangi inditel mi woni wadde mi darno mi essayi rami dar sa woni golle an ɗen ko gasayɗe ma sina gasayɗe mi itti ɗon beru darde annexe goto ni kadi mi hoosini mi yaajini mi neli gaɗa to ko carriére toon tan hedi jaare ko gaɗa gawna aseede neli ɗon goɗɗo woɓɓe go miɗo andirnoɓe mi sardaneno jaare ɓe hokkimi keri hum kañuma e fala hum o addanimi ɗum mi ari mi jassi mi essayi mi daari mi tawi no jasade mi jippi dow toon mi ari mi nangi fewno ko dow kaɓe won ɗo hooreɗa fuɗɗi trabo wal ngal ɗon kadi juuɗe an ɗen mi jasiri ngal ha mi hewti leyga e nder 6 mois miɗo paytade ɗo juuɗe an ɗen inchallah wallimi otowal wawi natirde ɗo hadi sa ari ɗo otowal ko ya ar iwa ɗo natira hoorde ha dow ga waɗa marsari ha hewta leyga yalta kono e nder bawgal allah ngal o faabimi o tambitimi mi yangori noon seeɗa seeɗa jama on ɓattorimmi noon gokkum gokkum e ɓattimi ɗo hano yarata no yajiri no gokkum gokkum heeɓi kawti wawa arde tourna dow ton yalta e nder ɗum mi yeehi ɗo ha tawi dow ton kadi satti kenkenken on tan tawi acci asade allah hon addanimmi diko presse ɗo tawi ɓe hatton jini e ndi leydi ɗo mi holliɓe place on ɓe ƴettidiɗoɓe naɓi ka labbo ɓe daari ɓe tawi wawa ɓe gollande ɗum ko ngal gudron walga sare ɗo mi holli ɓe ɗo place ka ɓe nokka ɓe nokki ɗo e nder ko tawata satti ɗow ton ko allah hokki saabu ɗo kadi udditi jama on artiri ɗo kadi min deɓori ɗo non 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 hano woni ɓarode ko kowiɗa ɗo yimɓe ɗo foof wawata jasade sinare ko saabu machine hoti keeɓi ko woni seraga ko ɗum wona e hoccitede ko noon min hoccitori ɗo ha ka fewndi ɗo allah no werni ɗo buy buy ari ɗo wiyami wall nodduɓe min joynidiri affaire machine ji kono ɓay wona min jeeyi jama on ko arata deɓori o ɗo ko buyno wuuri ɗo oti daari tawi si joynodiri ɗo e goɗɗo on ari mawɓanilan ɗo jawdi mi ƴetti min tumi naadi ka suuduɗo mi raɗi ke ɓe on ɓe newde ɗo ɓikkoye mum fo haɗa tigui oti waɗali ko nafata ɗum ñande tawi wawana hoore mum ɓay ko allah on jonnimi ɗum ɗo wona min ko kanko hokkimi haɗa ko noon mi woniri ɗo ha ka fewndi ɗo à peu près 20 personnes ɗon tanɗini ɗum 20 personnes ñande hari no ɓuri ni kono fewndo sahi ɗo ko ɓen ɓoni woni gollidude ɗo keri e peluwal e pikasi
e barameli ko dum me woni gollirde do be jasi do sardo man jaare men senday woni ino ko gouvernement on kon do be mi fuddi gollude do jaare ndi yaldo tummi e directement mi de kambe gouvernement on mi hollibe dum do yaltiti do bay non harena dum do gasa e gundo ko be yeto lan kon men gasata e jirde be happani mi fewndo on sayi don ko dum don mi itata kambe fuddi no do hay lewru wotudu fejjali kum be hani hendade kum mi jonnali be kono me on di woni golde do sardu man jaar se gollo be jasi do sardu man jaar me sen dawen be jetta ko buri dudde ko jetta ko buri fandude ko bay kambe on yangade sunna ji jamma be dan mi sendo dan don e gouvernement e ko mi hebi kum mi kono me on e golde no marsu de tanjigo wono no yan dan dudiri ni hara movement ji dudata mo de kadi kadi ji din joni wona no ko goto kari je jidi ko be mamum en burata arde sodna men do nyaari ndungu paske dalaba do zone jidi ko foko iraydi pelle pelle mu kari carrière no wada joni linsan buy ko buri du degon ko toni yaarude kono fo mu no woni ri o artike o ti mo hendoto ber ko alla jonno ma o dun jabata weltano dam tayoti no wonde cellal mon gam oti no hebde ko feejira alhamdulillahi rabbil alamin yawana alla yawanta kadi welti kadi weltani julbe ben fo weltani gouvernement weltani kala juldo kadi ardo yimmi non faala dun do yomi walli tom hayti ko sardu man hum bajju yata besi ko mbudintu wata fonnude fo ka anna hon allah hon dawno aduna burda mo kala ko beru capacité mu wata mo jogorde fewndo o sayi do sardu man jaari ko 450 mi wona yeyede 450 mi sardu man jaari wona yeyede ko do meuni hejjude men e gollo be gouvernement e sarro be fop ko do meuni e sendudude